duuɓi ɗiɗi caggal ko AES woni alliance des états du Sahel darna ardiɓe ɗe leyɗe tati mbaɗi jonde to Bamako laamorde leydi Mali fodde balɗe ɗiɗi nde jonde waɗi e saaha mo ganduɗa kuliyankaku ina jaali no feewi e nder diwal Sahel fandare nde jonde wonno ko wadde ɓeeto e yurnito dendagal golle baɗaɗi e gardingo hoorejo laamu faddewu Mali Assimi Goïta e sahade nde ɗo fedde darna ardiɓe ɗeɗo leyɗe tati nancini darnude fedde konu fandare ngun konu ko haɓade kuliyankagu hayso tawi kabaru o nancinanoma kono ha hande hunde nde laataki temedere e nder temedere e nder ɗum e cakkite hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɓe nancini darnude suudu banque moftirdu kalis woni BCID AES fandare nde e biyol mabɓe ko tabitinde nafke jawle e gollade gam ɓamtare diwal ngal e nder nde ɗo jonde kadi ɓe nancini ɓayyinde télévision AES tawi ko télévision radio mum e jayde windore woni agence de presse télévision to leydi Mali radio ngo to Ouagadougou laamorde leydi Burkina Faso agence presse o toon to Niamey laamorde leydi Niger woni faale mabɓe e o alhaali ko yo oɗo média ɓayyin dendagal golleji baɗoji e nder diwal Sahel ko ɗum ɗo woni ko tongi gardingo hoorejo laamu faddewu Mali e yeeso ngal dental hono général Assimi Goïta koye dow nden toɓɓere capitaine Ibrahima Traoré mo Burkina Faso heɓɓi gardingu nde fedde woni alliance des états du Sahel o yewti yewtere junde e nde jonde e nder ɗum wandini haare kuliyankaku ina heddi wonde goƴa mabɓe hayso tawi heɓe gandi hunde nde ina sattiriɓe kono ɓe goppata saabu ko hunde ɓurde hatonjinde hande e nder diwal ngal o fodi kadi nde hitande ma won hitande musde hitande mettude e nder diwal ngal kono noon ɗum wona sababu koyeɓe jatira caggal e golle mabɓe e miijo moon holno jiruɗon golle AES e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi e pandare ɗeɓe jogui e yeeso ngal dental e nder ngal diwal leyɗe Sahel gadde miijoji moon